Assalamu alaikum, bandiraɓe fulɓe, jam waali e mon, kala pullo ɗo woni, so pullo arɗo yuma, jam waali e mon. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Hola a todos mis seguidores. Bandiraɓe fulɓe, vraiment, Yero Sow ko neɗɗo jiɗɗo pulaagu, neɗɗo daraniiɗo pulaagu, neɗɗo bonkuɗo ko woni. Oɗo wattu gonaaɗo ɗo, mi yi'aani alaade, kono ɓurɗo waawde daranaade leñol fulɓe. Oɗo wattu ɓurɗo Sow, Yero Sow, mi sikkaani ino woodi. Hay so ino woodi, nak ɓe pamɗi. Vraiment, Yero Sow, min mboɗo anndi holko addi ko ɓuraani ni, maanaam ɓurnude doole. Min mina anndi holko waɗi ɗum, mais mi haaltaama ɗo. Yero Sow o yahanni en Murtani, o njiidim toon ka e fulɓe Murtani naaɓe. Yero Sow yahi Gambi, en njii mo toon. Vraiment, Yero Sow, surtout o maɓɓe série mo ɓe mbatta ɗo, oɗo wattu tournaaɗo Kolda. Bandiraɓe, Yero Sow yiɗi pulaagu. Ay, hanki mi ƴeeŋi ɗo Yaasin ino haala ɗum. Bo yo Yero Sow fo waawno heddaade to Jolfuɓe to. Kono ko yiɗde ko woni ko addi haa mbo arti e leñol fulɓe. Donc ino waɗi fayda. Ino waɗi fayda so neɗɗo o waɗi han kaalon ɗum. Holko nafoore nde, hoko woni nafoore nde e leñol he? Ɗum e fota haaleede. Neɗɗo golle mum ɗe e fota haale. Ɗum Yero Sow yoɓaani kam, ah, mais toujours mboɗo haala haala makko. Wonaa ɗo waɗi premier mina haala haala Yero Sow, golle makko e faade e leñol fulɓe. Yero Sow ko mbo jamba. Donc, na wano maani, vraiment, ya heew e leñol he. Ko ɗum naɓirta leñol yeeso. Wala, bandiraɓe fulɓe, ko yettere Allah, mine weltani kala pullo ɗo woni. Mais nak, oɗon nganndi, woodi wannooɓe participation ji e geɗe soppulo arɗo. Koko ɓooyi, so on ƴeewriniima ko oɗo wattu fayda, wonnoon e huunde han, on wattu ko affaire association o, activité ji, ayi. Mais oɗo wattu affaire o, dal ko affaire pulaagu yon mi waɗi concentré. Mais affaire pulaagu o noon, message gonɗo ɓaawo o, haa hannde ko ɗum. Toujours min mboɗo yiɗi wallude yimɓe. Ɗum woni objectif am o. Ma on njiyoy ɗum ɗo, ɗo yeeso, so Allah jaɓi. Donc, yimɓe ɓe, maanaam onon miijo waago soggol camiseta, walla una sudadera. Woodi message, mina haalani o, woodi message gonɗo ɓaawo. Para mí hay algo más importante que una sudadera o la camiseta que compras, sino el mensaje, ¿cuál es mi objetivo? Para mí, ko ɗum ɗum woni important. Holko njimmi waɗde? Ɗum woni ko poɗɗon faamde ko. Donc, bandiraɓe fulɓe, on mbeltanaama. So pullo e weltani kala pullo ɗo woni, e salminama kadi e jarama. Yo jam ñallu e men.